Suratul Qari'a. Al-Qari'a, konkowal. Bismillahirrahmanirrahim. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Al-Qari'a, konkowal. Mal Qari'a, ɗume konkowal? Wama adraka mal Qari'a, e ɗume andinima ɗume konkowal? Yawma yakunu nnasu kal farashil mabathuth, nyalde yimɓe laatoto ba dabidabije cakaɗum. Watakunul jibalu kal ihnil manfush, e koseje laatoto ba cuufuji polɗinaɗi cankitaɗum. Famma man thaqulat mawazinu, nden amma mo nijirɗe muɗum teddi. Fahuwa fi 'ishatin radiya, nden kanko ɗo nder ngurdam gerdiniɗam. Wamma man khaffat mawazinu, e amma mo nijirɗe muɗum koyi. Fa ummuhu hawiya, nden moɓorde muɗum yananantenge. Wama adraka ma hiya, e ɗume andinima ɗume kanjum? Narun hamiya, yiite wulnge.